Bismillahi rahmani rahim. Naam. الفصل 25. Naam. Damal 25wal. Naam. Fi zikri, koye jangtaade, al wufuudi, délégation ŋaaji. Naam. Kono wufuudu ko jam'u wafdin. Naam. Wa humul jama'atul mukhtaratu min al qawmi. Naam. Yataqaddamunahum li liqa'il uzama'i. Naam. Wooda suɓaaɓe e dental e yimɓe maɓɓe. Naam. Njaha, ngardina koye muɗumen, njokkondira e mawɓe. Naam. Muzaynatun awwalan lil badri qad wafadu. Naam. Fi aami khamsin kaza Sa'd ibn Bakrihimi. Naam. Muzaynatun, qabila biyeteeɗo Muzayna. Naam. Awwalan, e arwande. Qad wafadu lil badri. Naam. Eɓe ngare Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Fi aami khamsin. Hitaande joyɓere. Naam. Hitaande joyɓere e fergo Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kaza hondaani. Naam. Sa'du ibn Bakrihim. Naam. Sa'du oɗo, on ne ari. Naam. On Sa'du ibn Bakrihim. Naam. On noon ari fi Rajabin. Naam. Koye mawnum yaawa. Naam. Heen ari. Naam. O Juzamun. Naam. Wiyeteeɓe Juzam. Ɓeeɗo noon. Naam. Wafiduuna, ɓe ngari bi aami sab'atin. Naam. Hitaande jeeɗaɓiri. Naam. Wa Abu Musa, wafdul Ash'ariyina. Naam. Ɓeeɗo ngari bi isrihim, e batte maɓɓe. Naam. Kaza hondaani. Naam. Dawsun. Ɓeen ne ngari. Naam. Sulaymun. Naam. On Bani Sulayma. Wafiduuna lahu. Naam. Ɓe ngari Annabi sallallahu alayhi wa sallam fi ha. Hitaande jeetaɓiri. Naam. Eey. Wa Sa'labatu. Naam. Sa'laba ne, ulwi fi jumu'ihimi. Naam. Ɓeen ngari e ngon dental keewngal. Naam. Keɓe 400 neɗɗo. Naam. Kamɓe ngari yiide Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Sumalatun. Naam. Ɗum ne ko maana ne jooni. Ko dental. Naam. Ɓeen ne ngari yiide Annabi. Naam. Summa Haddadun. Naam. Ngal ɗo dental. Biha. Naam. Eɓe ngari ko aam samani. Naam. O bi aami tisi'atin. Naam. Hitaande jeenayɓiiri. Naam. Wafdu Hamdani. Délégation Hamdan. Naam. Ɓeen ngari alal alami. Naam. E Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Alam ɗo. Naam. Neɗɗo lolluɗo. Naam. Walla sayyidul qawmi. Naam. Fof ne waawi wonde. Naam. Innal wufuuda. Naam. O wi ay délégation ŋaaji ɗi. Naam. Bi aami tis'i. Naam. Hitaande jeenayɓiiri. Naam. Aktharuha, kañum ɓuri heewde. Naam. Délégation ŋaaji ɓuri heewde. Naam. Aama tis'a. Naam. Lizaka, sabu ɗum. Sabu keewgol mum. Naam. E nde ɗo hitaande. Naam. Summiya, innera. Naam. Hitaande nde aamal wafdi. Naam. Fa'tazimi. Naam. Ya fellit. Naam. Alani de. Naam. Alani de. Aamal wafde. Naam. Kaza hondaani. Naam. Banu Daari. Naam. Banu Daari. Ɓeɗo ngon Daari yiinen. Naam. Ah, Tamimu Daari ke heen jeyaa. Naam. On no jogii qissu muɗum. Kaawniiɗo. Naam. Summa fiihi. Naam. Fi safarin. Naam. Fiihi ko aamu tis'a. Naam. Fiihi aamu tis'a. Naam. Fi safarin e lewru safar. Naam. Rewndu e maana e Muharram. Naam. Alani de. Uzaratun. Naam. Jaa'u. Ɓeeɗo ngari ko Rabiul Awwal. Naam. Balijjun. Ngol ɗo maana o, ɓeeɗo ne. Naam. E Himyarun. Naam. Bihim. Ɓeeɗo fof ko arɓe. Naam. A yiide Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. E ena haawni noon. Kala maɓɓe garɗo, juuri Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. En famɗi gadduɗo huunde. Naam. Te kala jahoowo nawata. Naam. Aɗa anndi ɗum ne seerte délégation ŋaaji seereɓe meɗen. Naam. Ceerno fortat geɗal goddol mum tan. Naam. Ene fadda yimɓe arooɓe. Naam. Garɗo fof wooda ko mofi. Naam. Garɗo fof wooda ko joɗɗini. Naam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonaa noon waɗatno. Naam. Eey. Kala garɗo juuriima. Naam. O ittat huunde o totta ɗum. Naam. Eey. Woni heen o rokka ɗumen ration. Naam. O walla ɗumen. Naam. Abi Hurayra wi, Naam. O wi, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam Naam. yaqul, ataakum ahlul yamani, Naam. wa hum araqu af'idatin." Naam. O wi, yimɓe Yamannaaɓe ngare mooɗon. Naam. Kamɓe ɓuri waawde yurmude. Naam. Ɓerɗe maɓɓe ɓuri heewde yurmeende. Naam. Wa alyanu quluban. Naam. Kamɓe ɓuri nawnaade, nawnaade ɓerɗe. Naam. Al-iman noon. Naam. Limanaagal. Jeyi ɗum ko Yamanu. Naam. Wal hikmatu noon. Naam. Ganndal ko yamaniya en jeyi ɗum. Naam. Wal fakhru wal khuyala'u. Naam. Ñaajji e waawde wasaade. Naam. Fi ashabil ibili. Naam. Joom gelooɗi en keewi ñaajji. Naam. Keewi maana ni jooni heewde faara. Naam. Was sakinatu wal waqar. Naam. Fi ahlil ghanami. Naam. Joom beyi e baali en, ɓen ɓuri wonde miskineeɓe. Naam. Ɓen ɓuri keewde neɗɗankaagal. Naam. Maana ni jooni. Eey. Naam. Paami joom gelooɗi en. Naam. Kañum men ko huunde nde ngannduɗaa. Naam. E won noon ko jogotoo ɗum tan ko patron. Naam. Eey. Naam. A nanii de. Banu Sulaymin ɓee ɗoo. Naam. En kaaliino ɗumen. Naam. Bani Sulayma. O wi anna fal maana. Naam. Anna Bani Sulayma wafada minhum rajulun ala rasulillahi. Naam. Gooto ɓe neli. Naam. Yuqalu lahu Qays bun Nasiba. Naam. Fa sami'a kalamahu. Naam. Wa sa'alahu an asiya'in fa ajabahu. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O nani haala Annabi. O naamnima Annabi. Naam. Nelaaɗo jaabiima mo. Naam. Wa wa'a rajulu dhalika kullahu. Naam. On ne reeni. Naam. Denndaangal ko Nelaaɗo haali ko. Naam. Wa da'ahu Rasulullahi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ila al-islami. Naam. Fa aslama. Naam. Wa raja'a ila qawmihi Bani Sulaym. Naam. O hootiti yimɓe makko. Fa qala, o wi'i. Naam. Qad sami'tu turjamatu Rummam. Naam. Rum. Romain en. Naam. E traduction maɓɓe. Naam. Mi yii ne woyi waɗde fayida ni. Naam. Kala ke tarjama. Naam. A nanii dey? E lapitgol maɓɓe. Naam. Eɓe mbaawi waɗde tarjama. Naam. Wa hay namatil Faris. Naam. Farsanaaɓe ne, Farisnaaɓe ko mbaɗata ko. Naam. Eɓe njogii ko mbaɗata. Naam. O wi ɗum kadi o heɗiima ɗum. Naam. Wa as'arul Arab. Naam. Arabeeɓe ne, ko mbaɗata ko kadi. Naam. E njimri muɗumen, fof de mi heɗiima ɗum. Naam. Wa kahanatul kahini. Naam. Wagankooɓe ɓe kadi. Naam. Ko mbaɗata ko, mi heɗiima ɗum. Naam. Wa kalamu maqawila Humayra. Naam. Himayrnaaɓe ne ko haala mumen. Naam. Mi heɗiima ko noon. Fama yusbihu kalamu Muhammadin shay'an min kalami. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Haala mum. Naam. Nanndaani e ko nanannoomi ko fof. Naam. Jooni noon, fa adi'uni wa khuzu bi nasibikum minhu. Naam. Ɗoftoɗee kam, Naam. keɓon geɗal mon e makko. Naam. Falamma kana amul fatihi. Naam. Kharajat Banu Sulaymi ila Rasulillahi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Falaqawhu bi Qadid. Kawre Annabi nokku ne wiyee Qadid. Naam. Wa hum 700, keɓe 700. Naam. Wa yuqalu innahum kanu 1000. Naam. En janngi ɗum. Naam. Keɓe 1000 wonno. Naam. A nanii de? Banu Sulaymin idha ma fakharu nasaban. Naam. Tafakharu bi Rasulillahi. Naam. En janngi ɗum toon. Keɓe 1000. Naam. Hein? Fihim Abbas bun Mirdas. Naam. E Anas bun Abbas bun Ra'al, wa Rasid bun Abdurabbi. Naam. Fa aslamu, kañum en fof jaɓi Allah. Naam. Wa qalu, ɓe mbi, ij'alna fi muqaddimatik. Naam. Délégation ma mo jogiɗa o. Naam. Min jiɗi ko ngerdina amen minen. Naam. Waj'al liwa'ana ahmar. Naam. Drapeau amen ko boɗeejo. Naam. Qad kana ahmar. Naam. En janngi ɗum. A nanii de? Naam. Wa si'aruna muqaddamu. Naam. Fa fa'ala dhalika bihim. Naam. Nelaaɗo jaɓni ɓe ɗum. Naam. Fa shahidu ma'ahu al-fatha wa Taif wa Hunayna. Naam. A nanii de? Nelaaɗo noon rokki Rasid. Naam. Nokku. Ene waɗi sewnde ndiyam. Naam. Ene wiyee Aynu Rasul. Naam. Rasid o ɗo. Naam. Kanko o liggantono ko sanam. Naam. Won sanam mbo joginoo. Naam. Ko ɗum wonnoo liggey makko. Naam. A nanii de? Nelaaɗo change innde makko. Naam. Nelaaɗo wii mbo, aan mbiyeteɗa? Naam. O wi Ghawi bun Abdul Uzza. Naam. Nelaaɗo wi mbo alaa. Aan mbiyeteɗa ko Rasid. Naam. Bun Abdurabbi. Naam. A nanii de? Naam. Eyyo. Nelaaɗo change innde makko. Naam. Ɗo wonnoo ɗo omo garda sanam makko. Naam. E Bani Sulaym. Naam. Fa ra'a yawma tha'labayni yabulani alayhi. Naam. O tawi sanam makko dari. Naam. Safan, naam. Safan ɗiɗi ngari. Naam. Gooto maɓɓe fof ne sofde dow Allah makko. Naam. O wi, "A rabbun." Naam. A rabbun. Naam. Yabulu tha'labanu bi ras'i. Naam. Laqad dhalla man balat alayhi tha'alib. Naam. On Allah de hoyi. Naam. Allah mo ngannduɗaa. Safanu sofani dow mum. Naam. On Allah de ko, naam, o jooɗi. Naam. Ɗo o wi o yaltina laaɓi. Naam. Naam. Donc, fa aslama, naam, wa hassana islamahu, naam, wa shahida fatha ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Nelaaɗo wi, khairul qira, naam, arabiya, guri arabeeɓe. Naam. A nanii de, Khaybar. Naam. Wa khairu bani Sulayma, naam, ko Rasid. Naam. Fa aqaddahu ala qawmihi. Naam. Kanko jeyaa ko e ɓuri moƴƴude, naam, e yimɓe makko. Naam. Te ƴeew ɗo ummi to. Tawa wonno ko gardien, naam, omo garda, sanam, naam, o manane jooni, haa Allah fewni mo, naam, e façon muɗum. Naam. Fi ashirin wafdu Khawlanin wa Kindatu. Naam. Thumma Ghamidun, thumma, naam, Ghassanu zawul karam. Naam. Fi ashirin. Naam. Ko hitaande makko 10. Naam. Kanko Nelaaɗo. Wafdu délégation Khawlanin ɓeeɗo ngari. Naam. Wa Kindat ɓeeɗo ne ngari. Naam. Summa refti Ghamidun ɓe ngari. Naam. Summa Ghassan, délégation Ghassan ari. Naam. Zawu karami. Naam. Joomiraaɓe teddungal. Naam. Kaza ko honɗani. Naam. Wafdu Rahabiyina. Naam. Ɓen ne ngari. Naam. Summata Najranu. Naam. Ɓen ne ngari. Naam. Sudda. Naam. Ɓen ne ngari. Naam. Maana harfa atfino. Naam. Ko iwɗo ɗon. Sabu njimri ndi. Naam. Summa Azdun. Naam. Fi iktifaihimi. Naam. E rewde maɓɓe. Naam. Kaza Salamanu. Naam. Ɓen ne ko heen jeyaa. Naam. O wi holko woni Salaman? Naam. O wi min haalanta ma. Batnun ko reedu. Naam. Min Qudaa. Naam. Eɓe njeyaa koye nokku ene wiyee Qudaa. Naam. Sab'atun. Naam. Keɓe jeeɗiɗo. Naam. Fihim ene maɓɓe. Naam. Habibu ibnu Amrin. Naam. Irtasimi. Naam. On wonduno e maɓɓe. Habibu ibnu Amr. Naam. Kaza honɗani. Naam. Bajilatu. Naam. Ɓen ne ngari. Hadramaut. Naam. Ɓen ne ngari. Naam. Ma'a Nukhai. Naam. Ɓen ne ngari. Naam. O wafdu Harisi. Naam. Bun Kaabin. Naam. Ashahimi. Naam. Shahimi ko kaara sira. Naam. Joom haqqilli. Naam. Ko ɓuɗo haqqilli. Naam. Taw ko kaara sira. Naam. Wa minhum ene maɓɓe kadi. Naam. Maana Murrata. Murra. Naam. Absun. Naam. Kaza Asadun. Naam. Uɗaridun. Naam. Jaa ari. Wafdan ma'a Tamimihim. Naam. Eyi. Nani de? Naam. E o délégation. Naam. Wondude. Uɗarid arde e wonde délégation. Naam. Bani Tamim. Naam. Ɓen ne ngardi. Naam. A nani de? Non. Naam. Eyi, kaza Bajilatu. Naam. Ɓen ne ko wafdu. Naam. Hadramautu. Naam. Ɓen ne ko wafdu. Naam. Ma'a Nukhain. Naam. Wondude Nukha. Naam. Ɓen ne ko wafdu. Naam. Ko wafdu Harisin. Naam. E wafdu Harisi bun Kaabin. Naam. Ashahimi. Naam. Shahimi ko maana kuɓɓuɗo haqqilli. Naam. Nani de? Naam. Ko kaara e siro. Naam. Wa minhum ene maɓɓe kadi. Naam. Murratu. Naam. Biyeteeɗo Murra. Naam. E Absun. Naam. Ɓen ko heen njeyaa. Naam. Kaza Asadun. Naam. Ɗum ɗo fof ko délégation ŋaaji garannooɗi Annabi. Naam. Sahaaji ɓe ngara ɓe ngoni heewɓe. Naam. Sahaaji neɗɗo won représentant nokku men fof. Naam. So jaɓi Allah, so ruttiima, Naam. ene hasii, Naam. leñol makko fof yanta heen. Naam. Ko arata koye innde délégation. Naam. Uɗaridun. Naam. Ɓen ko heen njeyaa. Naam. Jaa. O ari kanko Uɗarid. Naam. Wafdan ma'a Tamimihim. Naam. Ɗum wonde maana ni jooni, Bani Tamim. Naam. Kamɓe ngardi ɗo. Naam. Bahilatun. Naam. Bahila. Nani de? Naam. Ja'datun. Naam. Ɓen ne ko délégation ŋaaji. Naam. Nani de? Naam. Eyi. Fazaratun. Naam. Fazara. E wa Aqilun. Naam. E Aqil. Ma Kinana. Naam. Wondude Kinana. Abdun. Naam. Délégation. Naam. Asja'u. Naam. Délégation. Naam. Ightanimi. Naam. O wiya alɗinor. Ma'rifata dhalika. Naam. Wa huwa tatmimun lil bayti. Naam. Ceerno waɗat ɗum. Sahaaji ko yiɗde. Naam. Timminde. Naam. Jimol ngol tan. Naam. Ɗum woni faandaare nde heen. Naam. O mbaɗ noon kanko Ceerno. Naam. Wafdu Laqidin. Naam. Délégation Laqid. Naam. E Bakrun. Ba'dahu. Naam. Ɓaawo Bakr. Naam. Udadun. Naam. Délégation Udad. Naam. Wafdu Kilabin. Naam. Ɓeen ne. Saqifun. Naam. Abdu Qaysihi. Naam. Ɓee ɗo ne ko délégation ŋaaji. Naam. Arɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wafdu Ru'asin. Naam. Wa Amirin. Naam. Hilalun. Naam. Wa Ansin. Naam. E Usayr ibnu Ka'bin. Naam. Duna muttahami. Naam. Ɓee ɗo fof ko délégation ŋaaji. Naam. Arɓe Annabi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kala e maɓɓe garɗo ɗo. Naam. Mbawi ko Annabi. Naam. Ñalaaɗo jangtuno ɗum. Naam. Walla joomum taw ko namde mo. Naam. Arnotto e makko. Naam. O ari. Nde o janngano on Qur'aana. Naam. O haalna ɓe. Naam. Holko diine o wi. Naam. Ene hasii. Délégation, kala délégation garɗo. Naam. Jaɓat Allah. Naam. Wa wafdu Taghliba. Naam. Ba'dun. Yoge maɓɓe. Naam. Ya muslimun ko juul. Naam. Wa nasara. Naam. Ɓee ɗo ngari. Ene ngonde catholique en. Naam. Donc, arooɓe ɓe ne mbaasa wonde juulɓe tan. Naam. Délégation kamɓe ɓee ɗo Taglib. Won e maɓɓe. Naam. Ko muslimun. Naam. Won e maɓɓe ko nasara. Naam. Juulɓe ɓe, en kaalani haala ɗum. Naam. Baynama nasara. Naam. Qurriru. Naam. Eɓe ñiiɓnaama. Naam. Eɓe ɗaccidaama. Khayra iqrari. Naam. Kala moƴƴingol. Qirleneede ɓe. Naam. E accideede ɓe. Naam. Bi diinihimi. Naam. Ɓe mbiya ɓayde on jaɓaani Allah. Naam. Kedde ɗe e diine mooɗon. Naam. Lakin ala jizyati. Naam. Alay sago mbaɗon lempo. Naam. Nani de? Wa man'i e haɗde wuldi yimɓe ɓiɓɓe maɓɓe. Naam. An yusbigu nde ɓe ngoobata. Naam. Sibghata goobu. Sibghatan goobu. Ka sibghi aslihimi. Naam. Cukalel sigi jibinaama. Naam. Eɓe naana ɗum e caangol wiya Mamuriya. Naam. Eɓe munna ɗum toon. Naam. Ɓe mbi ko Ma'ul Muqaddas woni ɗon. Naam. Ɗon ɓe mbaɗa noon. Naam. O wi ɗum jaraani. Naam. A nani de. Naam. Allah o wi wal maana anna wafda Taglib, naam, min jumlatil wufudi allati wafadat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Walakinnahum kanu mukhtalidina. Naam. Muslimina wa nasara. Naam. Fa ajaza sallallahu alaihi wasallam, naam, al muslimina minhum. Naam. Wa aqarra an nasara ala dinihim. Naam. Haythu imtana'u min dukhuli fil islam. Naam. Ɓe mbi kamɓe ɓe njaɓaani l'islam. Naam. Nelaaɗo wi baasi alaa. Naam. Lakin bi sharti ada'i jizyati. Naam. On njoɓat lempo. Wa adam tansiri, naam, awladihim. Naam. Eyi. Naam. Nani de? Ɗum woni ko wi men. Naam. Maana ni jooni. Naam. Eɓe kaɗa. Muharibun. Naam. Muharib. Naam. Ama hitaande. Naam. Asrin. 11. Naam. Wafiduna lahu. Naam. Ɓeen ngare makko. Wa tariqun. Naam. Tariq. Ko majazun. Naam. Adduhu bihim. Naam. Ya limto ɓeen e maɓɓe. Naam. Ijaa. Tum ɗo ari. Naam. Yamtaru. O ari mbo jiggo. Naam. Min tamri e tandarma. Naam. Al madinati Madina. Naam. Qul wi ba'iruhu. Ngelooba makko. E bata'ahu. Naam. Soodi ɗum. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Al mukhtaru. Naam. Cuɓaaɗa. Naam. Min karami. Teddungal. Naam. A nani de? Naam. Eyi. Wal maana? Naam. A muharib en ngari. Naam. En kaali ɗum. Naam. Ama asrin. Ɓen ko nden ngari. Naam. Nani de? Eyi. Naam. Banu Hanifata. Naam. Oɗo ko qabila. Naam. Minhum, o jeyaa koye wufuudaaji. Naam. Wa hiya qabilatun kabiratun. Naam. Kanat taskunul Yamama. Naam. Yunsabuna ila jaddihim. Naam. Hanifa bun Lujaym. Naam. Wa faduhum aidan wa kanu 17. Naam. Keɓe 17. Naam. Musaylamatul Kadhab. Naam. Ene wonde e maɓɓe. Naam. Ibnu Samamat bun Kabir. Naam. Eɓe jippinaade hoɓɓe ɓe jippinte to. Naam. Daaru Ramla bintul Harith. Naam. Eɓe ngaddi Musaylamatul Kadhab. Naam. Ene muurni. O adda yeeso Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa Rasulullahi jalisun. Naam. Sallallahu alaihi wasallam ma ashabihi. Naam. Fi yadihi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Asibun min sa'afin nakhli. Naam. Nelaaɗo ene jogii catal. Naam. Ene jogii, maana ni jooni wayni loocol. Naam. Kono o ummi koye, maana ni jooni, tandarma. Naam. Fi rasi khusatu. Naam. Falamma intaha ila Rasulillahi. Naam. Nden o yettiima, eɓen muuri mbo. Naam. Kallamahu. Naam. Nelaaɗo haalde e makko. Naam. O wi yo Nelaaɗo waɗan ɓe geɗal. Naam. O hooti, o rende Annabi geɗe ɗe. Naam. Sabu kanko ko Annabi. Naam. Nelaaɗo wii mbo, law sa'altani hadha al-asib, naam, alladhi fi yadi, naam, ma a'taytukahu, naam, mi rokkataama ɗum. Summa nsarafu, naam, eɓe kooti. Naam. Nde ɓe njettiima Yamama, naam, irtadda aduwwullahi, naam, wa tanabba. Naam. O wi, asraktu fil amri ma'ahu. Naam. Won wiiɓe, nden ɓe ngari Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, eɓe ngardani e makko. Naam. Eɓe ɗacci mo koto gardinage. Naam. To dimle maɓɓe ɗe jippinaa ɗo. Naam. Kanko o yarani délégation. Naam. Ɓee to njehi yiyoyde Annabi. Naam. Kanko o heddi ɗoon. Naam. Nden ɓe njaɓi Allah. Naam. Kamɓe jooddunooɓe Annabi. Naam. Ɓe mbi noon minen njogii gorko goɗɗo. Nen heddi to e place amen. Naam. Wonno ko hoore fof heɓi cadeau. Naam. Mbirumami ni. Naam. Kala garɗo salminde Annabi, Nelaaɗo rokkat ɗum huunde. Naam. Ɓe mbi, ya Rasulallah, naam, inna qad khallafna sahiban lana, naam, fi rihalina. Naam. Wa fi rikabina. Naam. Yahfazuha lana. Naam. Min ɗacci mo omon garda. Naam. Nelaaɗo wii mbo, yo totte foto ko tottuɗon ko. Naam. Gooto e mon fof ko heɓi, naam, yo geɗal makko yaltu. Naam. O ittanaaki geɗal makko. Naam. O wi, Nelaaɗo wi noon, amma innahu laysa bi sharrikum makanan. Naam. Kanko de o ɓuraani on bonde, masalan. Naam. O haaldi noon. Naam. O wi, holko waɗi Annabi wiide ni? Naam. O wi ko li hifdihi day'ati ashabihi. Naam. Par ce que kanko gardata, naam, ko koreeji makko, kaake koreeji makko. Naam. Zalika alladhi yuridu Rasulullah, naam, sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ko Nelaaɗo faandi heen. Naam. C'est-à-dire ko heddiima ko toon. Bonaani. Naam. Ɓayde woni koye gardude kaake mum. Naam. Kanko o yiri ɗum goɗɗum. Naam. A nanii de? Eeyi. Naam. Nden ɓe kooti. Naam. Eɓe ngari e makko, ɓe ndokki mbo. Naam. Nden ɓe kooti wuro maɓɓe. Irtadda aduwullahi, kanko gooto. Naam. O wi kanko wondaani heen. Naam. O tanabba. Naam. Eeyi, o fenni ɓe. Naam. O wi o Nelaaɗo ko haali ko, naam, firti ko miin e makko ndenndi. Naam. Minen ndenndi, minen ndenndi aduna o, minen, naam, ndenndi annabaagal ngal. Naam. Minen peccat ɗum. Naam. O wi, alam yaqul lakum hina dhakartumuni, naam, lahu, ama innahu laysa bi sharrikum makanan. Naam. Mbele o wiyaani mon, naam, min mi bonaani alhaali. Naam. Ɗum firti won ko, naam, ma dhaka illa lima kana ya'lamu, naam, anni qad asraktu fil amri ma'ahu. Naam. Eeyi. Summa ja'ala yusajji'u lahum. Naam. Woni yimde. Naam. Naam. O wi omo jogii Qur'aana. Naam. O wi, "Laqad an'ama Allahu alal hubla, akhraja minha nasmatan tas'a min bayni sifaqin wa ahsa." Naam. O Suratul Kawsar. Naam. O wi, "Mbo waɗi o tellini kan woni simar Kawsar." Naam. "Inna a'tainakal jawahir. Naam. Fasalli li rabbika wa hajir. Naam. Anna mubghidaka rajulun fajir." Naam. Aha. Naam. O wi, "Waajiɓe ɓe, naam, njare sangar, njine, naam, en tagnima onon." Naam. Aha. Juulde jaraani onon njuul. Naam. On kon juulɓe tan. Naam. Wa hum ma'a zalika, naam, yashhadu li rasulillahi, naam, sallallahu alaihi wasallam annahu nabiyyun. Naam. Wa huwa ma'a zalika, naam, yashhadu li rasulillahi, naam, sallallahu alaihi wasallam annahu nabiyyun. Naam. Naam. Annahu nabiyyun. Nelaaɗo, sangar koko harmi. Naam. Jina koko harmi. Naam. Koko juulete. Naam. Kanko tagni ɗee ɗoo geɗe fof. Naam. A nani de? Naam. Wiyaama ko kaawis Allah o wonnoo. Naam. Ko seyɗaani seeɗa. Naam. Nani de? Naam. Omo jogii neɗɗo. Naam. O waɗi ɗum ko Nahar. Naam. Nahar, so wi Nahar jooni. Naam. O garde corps makko. Naam. Nani de, kala ko mo waɗa, naam, Nahar o noddata. Naam. On junngo makko ñaamo. Naam. Innahu awwalu man adkhala al baydata fil qarura. Naam. Woofoonde. O naani ɗum, naam, e butel. Naam. Eyi. Naam. Wa awwal man wasala janaha ɗayril maksus. Naam. Ndiwri. So tawi a ari wiɓɓingo, naam, on mbaawa wattude heen. Naam. Wiyaama omo jogotonoo lella, naam, ene ummo dow kaaƴe, naam, ene ara e makko o ɓiri heen. Naam. A nanii dey? Ɗon, wa kana yadda'i, naam, yadda'i anna dhabyatan ta'tihi min al-jabali, naam, fa yahlibu minha. Naam. Qatalahu Zayd ibn Khattab. Naam. Yawmul Yamama. Naam. A nanii de? Naam. Firti kanko dal, ko kaawis Allah. Naam. O are woyndu wootur, naam, ɓaaji ɓe mbiya tuutan ɓe heen, mbele ma barke ɗen, naam, nde ɗo tuuti heen. Naam. Ndiyam ɗam haaɗi rokki tan. Naam. Cukalel adda yo moman ɗum hoore mum. Naam. Hoore nde ɓori haa laaɓi. Naam. Waaji gooto wiye jogii ɓikkon ɗiɗon ngoron, naam, yo duwan ɗumen. Naam. Mbele ma Allah waɗ e men barke. Naam. Nden on hooti galle muɗum. Naam. O tawi heen gooto e sukaaɓe ɓe, naam, yane woyndu maayi. Naam. Keddiiɗo boyi sonngi. Naam. A nanii de? Eyi. Naam. Neɗɗo gonduɗo e gite are makko wi, naam, yo duwan ɗum e gite muɗum. Naam. Gite ɗe ɓeydi ñawde kisal. Naam. Ma ndanwi tal o natti yiide. Naam. Nanii de? Eyi. Naam. Ni wonno geɗe makko. Naam. Kanko ko kaawis Allah wonno. Naam. O jeyaa noon koye Banu, naam, Hanifa. Naam. Khalid, kañum waɗi Allah bonni mo. Naam. Khalid ibn Walid, naam, Sayfullahi al-Maslul. Naam. Khalidu la yanam, naam, wala yatruku ahadan yanam. Naam. Ɗum noon mbimami. Banu Hanifa, naam, minhum. Kanko jeyaa koye jaamreɓe ɓam. Naam. Kadi ko korsinni. Aha. Naam. Eyi. Wona noon yaa witam ko Khalid. Naam. Nde min jaltoo nde, naam, so tawi min dañi sadaka minen kul bannal, naam, min mbiyata ko Khalid bin Walid, min tuuti heen tan min ñaama. Naam. Hay huunde heɓataa men. Naam. Anndi kanko wonɗo arno e nokku, naam, o addana posone, omo yenna ko posone. Naam. Te sa ñaami, a amayat. Naam. O wi bismillahi. Naam. O inni innde Allah, naam, a nani de, la yadurru ma ismihi shay'un. Naam. O yari posone o haa laaɓi. Naam. Yimɓe fof paɗa haa o maaya. Naam. Hay huunde heɓaani. Naam. Eyi, ɗum ko kanko kuɗni noon tan. Naam. Eyi, noon, noon. Eyo. Naam. Naam. Ko Seydi Aboubacar noon wonno. Seydina Oumar, naam, wonno yiɗirno o waya, naam, o wayani noon. Naam. Ɗum ko haala ngokko. Naam. Naam. Eyi, o ɗeyyun. Naam. Ɗeyyi noon. Summa Jaysan, naam, lahu wafadu. Naam. Ɓen ne ngari e makko. Naam. Kalbun. Ɓen ne ngari. Naam. Ko uddi limtaama. Naam. Husaynan, ma muradihim. Naam. Ɓeɗo fof ngari e makko. Naam. A nani de? Naam. Wa hakaza salifun. Naam. Ɓeɗo ngari ɓulwi Khas'amun. Naam. Wafadu ɓen ngari. Naam. Sa'dul Usayrati. Min khayril wufudi. Naam. Ɓeɗo ko délégation aji ɓurɗi moƴƴude. Numi. Naam. Eɓe gaskitina. Naam. Kaza Azzun. Naam. Ɓen ne ngari. Umanun. Naam. Kaza Azzu Umani. Uman ko Umaniyankooɓe. Naam. Azzu ɓeɗo Umaniyankooɓe. Naam. Wa maana anna min jumlatil wufud. Naam. Wafdu ahli Uman. Naam. Nani de? Naam. Eyi, Uman. Naam. Woni ko Uman e Amman. Naam. Amman. Mamlakal Urdunil Hasimi. Naam. Amman. Uman noon ko gayete maana ni jooni, dowlel Khaliji. Naam. Ha ɓeɗo leerde. Naam. A nani de? Naam. Mamlakal Urdunil Hasimi. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Mi wari ɗum hayre ma marra. Naam. Ma Zubaydin. Naam. On e ko hen jeeya. Naam. Wa Aslamun. Kaza Bariqun. Naam. Kanko woni frontière, naam, hakkunde Iraq e maana ni jooni, e Suriya. Naam. Kaza Bariqun. Naam. Wa Ibnul Humaydi. Naam. Nani de? Simi. Naam. Ya maana ni jooni, ya Malin. Naam. Ya waɗa Malin. Sa'dun. Naam. Sa'du Huzaymin. Naam. Ɓen ko hen jeeya. Naam. Sa'du Huzaymu, o wiyata ko Sa'du bun Zaydu. Naam. Nani de? O Jarmun. Naam. Ɓen ko hen jeeya. Naam. Wafidun. Wa kaza honni. Naam. Bahra'u. Naam. Ɓen ne ngari. Mahratu. Naam. Wol Ju'fi. Bi dammihim. Naam. Bi dammihim. Naam. Ju'fi. Ja tongo o. Naam. Ja cewɗo o. Ya waɗ mo tural. Naam. Ɗum woni bi dammihim. Naam. Noon ceerno mbi. Nani de? Naam. Naam. Rewi heen ko Juhaynatun. Naam. Ɓen heen jeeya. Naam. Nakha'un. Naam. E thaniyan. Ɓen ngari laawol ɗimmol. Naam. Fo bihi. Naam. Ko ɗo. Ko bihi. Naam. Ko ɗo. Tammal wufuud. Naam. Délégation ngaji ɗo gasi. Naam. Ala khayril wara. Naam. E ɓurɗo moƴƴude e winndere nde. Naam. Al alami. Naam. Lolluɗo. Sayyidul qawmi. Naam. Wa dhaka, ɗum noon. Naam. Mana wonata fi ama 11. Naam. Ndeno may 11. Naam. Anani zakaru, zafiru. Naam. Ɓe malama. Kullal muna kan yala. Naam. Bi wujudi e woodeede. Naam. Al amni hoolaare. Naam. Wa salami e beldal. Naam. Woni l'islam. Naam. Allah rokki ɓe moƴƴere. Mana ama ihda. Naam. Ɗo woni haatirde nde. Naam. Haatirde délégation ngaji. Naam. A nani de. Naam. Rewi heen. Naam. Won délégation ngaji goɗɗi goɗɗi. Naam. Oho. Hol ɗin? Naam. Wafdu sibai. Naam. Délégation ŋati. Naam. Ŋati noon ko baroɗe tan. Naam. Zi'abin. Naam. Boyiiji ko heen jeyaa. Naam. Zakaru ghabatan. Naam. Nani de. Wa dhaka, ɗum ɗo noon. Naam. Yunkiruhu, yeddi ɗum. Naam. Jam'un, denndal. Naam. Minal umami, annduɓe. Naam. Won wiɓe ɗum araani heen. Naam. Eyi. Naam. Jooni noon, wiyaama fal maana, naam, anna siba'a, naam, wafadat ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, naam, tas'aluhu an yafrida laha ma ta'kulu. Naam. Boyi are annabi, naam, mi nelaaɗo waɗ feere, min ne jaltinanaami askal hooram. Naam. Yimɓe ɓe ko jogii koye jawdi. Naam. Ɓe ndokkam heen ko ñaammi. Naam. Rawa Ibnu Sa'din. Naam. Qaala, o wi, haddathani Shu'aybu, naam, bun Ibada, naam, anil Muttalib, naam, bun Abdullahi, naam, bun Hanɗaba. Naam. On wi, baynama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naam, jalisun bil Madina. Naam. Nelaaɗo ne jooɗi e Madina. Ne wonte sahabaaɓe muɗum. Naam. Haa boyi ummi toon ara. Naam. Dare yeeso Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Boyi o wulli. Nelaaɗo wi, naam, hadha wafidu sibai ilaykum. Naam. Délégation, maanaa ni jooni ŋati, naam, ngare e mooɗon, naam, représentant mumen ko boyi. Naam. O wi, fa in ahbabtum, naam, so on njiɗi, an tafridu lahu shay'an, naam, la ya'du ila ghayrihi. Naam. So on mbelaama, parla non mbo huunde. Naam. Askal o heɓa ɗum. Naam. So tawi on parlani mo, o ñaamata so wonaa ɗum. Naam. O sonngotaa goɗɗum. Naam. O wi so on mbelaaka noon, naam, so on mbelaaka, ɗaccon mbo ya laawol makko. Naam. Fama akhadha, naam, fa huwa rizquhu. Naam. Kala ko fewnti e jawdi mum, naam, so ñaami, ko arsiki makko. Naam. Naam. Ɓe mbi, ya Rasulallah, naam, fama taɗibu anfusana lahu bi shay'in, boy kay. Naam. Hay dara tan min mbiyani boy. Naam. A nani de? Naam. Nelaaɗo fa awma ilayhi nabi sallallahu alaihi wasallam bi asabi'ihi. Naam. E khalasahum fa walla. Naam. Wa lahu aslanu e awa. Naam. O woni e wullude. Nelaaɗo wi mo ni. Acca. Naam. Naam. Ɗum ni boy waɗa. Naam. A nani de? Naam. E won wiiɓe, jaa dhi'bun ila rasulillahi sallam. Naam. Fa aqa ghayra ba'idin. Naam. Boy ari, naam, jooɗi ɗa. O ronɗini ɗo. Naam. O woni o jonde tan jooɗorto ni. Naam. Rawane jooɗorto ni. Summa ja'ala, naam, ka annahu yatlubu shay'an. Naam. Omo huccite waajiɓe tan. Way ko noon ko yiilto. Naam. Nelaaɗo wi, inna hadha la yuridu shay'an. Naam. Oɗo boy ɗon ko ƴeewata. Naam. Gorko gooto wi, la taj'al lahu ya Rasulallah nasiban fi amwalina. Naam. Boy de woni wiya rokku ɗum geɗal e jawdi amen de. Naam. Fa akhadha hajaran. Naam. O ƴetti hayre, naam, o werli boy. Naam. Boy wona yaade no wullo. Naam. Nelaaɗo wi, fa qala Rasulullahi, naam, sallallahu alayhi wa sallam, naam, adh-dhi'bu wa ma adh-dhi'bu. Wa ma adh-dhi'bu. Naam. Eyi. Naam. Boy. Holko woni boy? Naam. Boy kay hay gooto rokkataa ɗum hay huunde. Naam. Kaka bonnoowo tan. Wal ittifaqu noon. Naam. Ɗo, e seernaaɓe luuri to. Naam. O wi kono wonde ɓe kawri. Naam. Holko ɓe kawri? Naam. Bi annal jinna. Naam. Jinneeji. Qad wafadu. Naam. Eɓe ngari délégation maɓɓe. Naam. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. O wi holko waɗi ɗum? Naam. E holɗo pawɗon ɗum? Naam. O wi in fil kitabi. Naam. Enen to deftere to. Naam. Atana duna ma wahami. Naam. Qur'aana kay haali ɗum. Naam. Enen toon, naam, sen njehi, naam, min taw ɗum toon. Naam. Qur'aana na haala, naam, neɗɗo ngardu noon toon. Naam. Wa iz sarafna ilayka, naam, nafaran minal jinni, naam, yastami'una al-Qur'ana, naam, falamma hadaruhu, naam, qalu ansitu, naam, falamma qudiya, naam, wallaw ila qawmihim munzirina. Naam. Noon Allah wi, naam, qalu ya qawmana, inna sami'na kitaban unzila, naam, min ba'di Musa, naam, musaddiqan lima bayna yadayhi, naam, yahdi ila al-haqqi, naam, wa ila tariqin mustaqim. Naam. Ya qawmana, naam, ajibu da'iya Allahi, naam, wa aminu bihi, naam, yaghfir lakum min dhunubikum, naam, wa yujirkum min adhabin alim. Naam. Naam. Ɗum ɗo ko Qur'aana haali ɗum. Ɓayre ɗum ɗo, ɗo jippi, naam, kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, omo ummi Taif, naam, o ari ɗo Nakhla ɗo, naam, o woni ɗon omo juula jamma, naam, ɗo Allah adde makko délégation, naam, jinneeji, keɓe jeeɗiɗe. Naam. Eɓe keɗi omo jannga suuratul jinni. Naam. Walam yus'ir bihim. O tinaani ɓe. Naam. Haa Allah tellini e makko. Naam. Oɗo aaya mo jannguɗen jooni. Naam. Wa iz sarafna ilayka nafar. O anndini ko jinneeji en taariima. Naam. A nani de. Wal ittifaqu. Naam. Ceernaaɓe kawri. Bi annal jinna qad wafadu. Naam. Izin fil kitabi atana. O wi kanko ceerno. Hazawtu. Mi rewindiima. Naam. Mi sawndiima. Naam. Hazwal iraqi. Naam. Al barri sayyidina. Naam. O wi kaalami ko e ngal ɗo damal. Naam. Ko mi cawndiiɗo Al Iraqi. Naam. Al Iraqi. Naam. A nani de? Fi kulli ma jaa. Naam. Fi zal fasli. Naam. Ngal ɗo damal, min kalimi e haala. Naam. Takkimi tan ko Iraqi o. Naam. Nani de? Holko yiɗi haalde? Naam. Kanko Ceerno. Naam. O wi, kanko Ceerno muallif haalata haa ɓeydo leerde. Naam. O wi, inna hadha wa jami ma fi hadha al fasli. Naam. Taba'un fihi, tabi'a fihi al muallif. Naam. Tabi'a fihi al muallif. Naam. Zainuddin Abdurrahim al Iraqi. Naam. Fi alfiyatihi lis sira. Naam. Kama qala. Naam. No wiiri ni, hazawtu hazwa al Iraqi. Naam. Iqtafaytu atharahu. Naam. Mi rewi batte makko. Naam. Wa sirtu ala minwali. Naam. Fi kulli ma jaa min hadha al fasli min al kalimi. Naam. Dhira'an bi dhira'in. Naam. Ko mi takkiɗo e makko tan. Naam. Ko haali fof wa sibran bi sibrin. Naam. Mi accaani mo. Naam. Bal accu innahu intasakha jami'a ma fi hadha al fasli. Naam. Min alfiyati al Iraqi. Naam. Baytan bi baytin. Naam. Ibaratan bi ibaratin. Naam. Unzur ila qawli al Iraqi. Naam. Fi wafdi Sibai. Naam. On Iraqi wi, wafdu Sibai wa dhi'abi zakara fi ghabatin wa ghayriha. Nani de? Naam. Walla zukira. Naam. Fi ghabatin wa ghayriha wastankara. Naam. A nani de? Naam. E hoore damal ngal. Naam. O wi ga awwalu wafdin wafadul Madina. Naam. Sanata 50. Wafidu Muzayna. Naam. Wafidu Muzayna. Naam. Wa kaza Sa'id ibn Bakrin. Naam. Fi Rajabin wa ama sab'atin juzamun wa aqim. Naam. Ay dey, firti ko no wiiri ni kanko Ceerno. Naam. Ɗum no woodi. Naam. O takki tan koye sawro waajo, naam, no wiiri ni ko honto. Ko ɗon tan o koppi haa leeri. Naam. O wi, ya Rabbi. Naam. Ceerno en duwo. El Hadj Malick. Naam. Ya Rabbi, e joomam. Naam. Man aslamu, ɓeen jebbiliiɓe. Naam. Ɗiɗo délégation uji minhum e maɓɓe. Naam. Wa ma nakasu, te ɓe pirtaani. Naam. Ko uddani fiihim. Naam. Ya limtam e maɓɓe. Naam. Ko uddana fiihim. Naam. Yo Allah wattu men e maɓɓe. Amin. Naam. Enen ɓee ɗo janngooɓe. Naam. E balluɗo men e ndee ɗo deftere. Naam. Woni saari o. Naam. Ceerno Mouhammad Saïd. Naam. Noon ne kay Al Hibrul Azam. Naam. Ngari mum ndi. Naam. Seydina El Hadj Malick. Naam. Ya wasi arrahim. Naam. E Allah joom. Naam. Jaajɗo yurmeende. Naam. Amin. Ya wattu amen e délégation ji garɗi e Annabi. Naam. Eɓe njaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Te ɓe pirtaani aadi. Naam. Yo Allah wattu men heen. Amin. Wo man e ɓeen ɓe ngannduɗaa ala sunnatil hadi. Naam. Eɓe ne sunna peewɗo. Naam. Wo sirati e jikku Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Yaqfu eɓe ndewindi. Naam. Wa yastannu eɓe cunnini. Naam. Bil ifdali e ɓuri. Naam. Wal karami e teddungal. Naam. Allahu taala alam. Fati salatul fatiha.